اللهم اجعل بلدنا آمنا وسائر بلاد المسلمين اللهم من أراد ببلادنا بسوء فرد كيده إليه واجعل تدبيره تدميرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم درابي أتون وقت يلغل غندن جتادو julbe fu don bornotiri be dewal mangal teddungal kangal wete dewal suumay dum dewal nder kollangal alama nder alamaji diina meden don ha nokkure to suumay don fu aton nokkure man julbe don hermare e ko wadi be tumoto bo ngam kuje jur nder ko suuminta yimbe ngam ha Allah ceni do yafanobe zunubaji mabbe nder ko suuminta yimbe ngam ha Allah ceni do bangta darjaaji mabbe nder ko sumnata yimbe ngam ha yimbe nasta aljanna e kanju wete haaje ko wadi Allah cendo wadi sumayma ngam majum Allah cendo wi kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ngam ella ka do kanka wadi Allah ceni do wadi sumayma yo sumayma de latti teddudum banni dum dewal teddungal dum dewal mangal dewal man wodi kuje godde fere do to pe'ani sumayman do wonnan sumayman bara dewe luttude godde fere julde a tawon ko wonnata julde tawhidi a tawon ko wonnata tawhidi kala dewe de Allah cendo farridini do meden do fu a tawan ko warata jiba dewal man wonnangal nattinagal yo sumayde cumete en jotta do bo wodi kuje godde fere to de ukkake ha nder dewal sumay man do de bonnan sumay man walla bo de ustan bar jari sumay man yo modi be cendi ko wonnata sumay man gebe didi wodi goddum fere kam wonnan sumay man cagnun goddum fere bo ustan bar jari sumay man nder ko wonnata sumay man aranu modi be bolwi do man nyamgo be yargo to goddo o nyalli odon sumi o nyami odon annini nyamgo man be odon annini yargo man do sumay mako man wonnake e ko wadi sumay mako wonnake bo ngalla ceni do wi thumma atimmu siyama ila layl sumay do timma ha mutkinange amma to a nyami yeso mutgonange do kam sumay maman wonnake e nastan herkita wonnago man kala hunde no nastiri herredu bi adamajo gallawol no nastiri fu foti gal kinema nastinirda ndiyaw walla nyamdu fudu wonnan sumay man gamajo man nabijo sallallahu alaihi wasallam rentini wi to goddo don sorki no jurto sumay wadi walla to don wusbu no jurto sumay wadi o ustadum ngam be lawol sorkinago to dudi nastinan ndiyam ha nder redu mako didabol man der ko wonnata sumay na dum nyamgo be yargo amma dum hocan kita nyamgo be yargo bana masalan batal tufago batal darotongal babal nyamdu walla bilgo batal ke anangal nyamdu kangal bongal wonnan sumay masalan be biya wayne nyamata yarata amma batal gal be bilanta modo do dari babal nyamgo be yargo he anan mo yodo ko odo sumi kanjum mando du wonnan mo sumay amma to lattake batal man he anta nyamgo be yargo bana bate tufetede bate estansilin de kam de bonnata suma en tammi wolugo dum e non kalbo nder ko wonnata suma e jima'u bo wonnan suma e to biya damajo juldo ukkake do kore mako her nyalawma suma e dum wonnan mo suma e balma kanjum kam dum do wajibina keforgal man bo walla suma go lebbi didi walla rimdin go dande walla nyamnugo miskini en cappande jeego don rattabno do majum e non kalbo nder ko wonnata suma e jippingo mani be amdu biya damajo wada wurtina mani mako be anniya imma be hebbago wurtina mani mako walla bo be fijirgo al'awra mako o wurtinira mani mako man walla bo be dumnugo largo her latti dum debbo jananno mani mako wurto be sababu man kanjum man bo dum wonnan sumay gammaji man nabijo sallallahu alaihi wasallam wi biya damajo juldo Allah cendo warjorto mo her sumay ko wadi Allah cendo hokkata mo bar jari man gawdo acca nyamgo mako be yargo mako be sunoji mako amma to biya damajo lattake mani mako wurtake bila anniya masalan o dani o hoyditake do kam dum wonnata mo sumay walla wadi accident fototiri mani mako man wurti tappande man sati do bo dum wonnata mo sumay modi be mbi kadmo der ko wonnata sumay hombitago bo dum wonnan sumay e non ko mana hombitago en andi dum yartago goddo yarto hajijam julwurto her mako e non wadi ko nandi be hombitago man bo bana goddo hokka goddo jijam masalan o don mari nyawdo ha l'hôpital be ciwa jijam duddam ha mako litre walla reta litre do bo to do sumay mako man ndi yewi amma to lattake jijam man dam don hoce seeda non gam ha laare examen masalan o don mata pabboje walla pewri walla typhoid walla dume o yehi habe kocha mo jijam do ka du wonnata mo sumay to lattake jijam man pamaram amma ta hokka goddo jijam man ha be bilana dum do kam du wonnan mo sumay e to lattake wurtago jijam man nabe nufa e mako masalan
o waɗi accident ƴiƴam maako jurrufi amma o tampay oɗon laara o continue an suuma e maako ɗo kam modiɓɓe mbi wala ayibi her majum amma to lattake na accident ɓe anniya noon o yehi o siwo ƴiƴam man o wurtini ɗuɗɗam ɗo kam ɗum wonnanmo suuma e ɗon kal bo nder ko wonnata suuma e loyre loƴƴitago goɗɗo lowa kolel ha nder hunduko maako ha yetto ha dande maako ngam ha o tuta ko o ñaami ngam maju ibnu qudama rahimahullahu taala o wi modiɓɓe fuu potti to goɗɗo o loyitake o waɗi anniya o loyitake ngam ha o tuta ko woni nder reedu maako kanjum man ɗo ɗum wonnanmo suumaye amma to loyre man jaalimo noon iga hanki oɗon isas ha wetima o famay ɓandu maako amma o wayri noon o yiɗi suumago si o tuuti ɗo kam ɗum wonnata suumaye maako to lattake loyre man jaalimo noon kam e noon nder ko wonnata suumaye kadi bo wurtago ƴiƴam hayla ngal jiha rewɓe ko debbo man o wari suumtago ɓuuray minti sappo ha ɓe cettina ƴiƴam maako wari wurtake suumaye nde o ñalli suumago man nde wonnake e noon woji kuuje goɗɗe feere yimɓe ɗon daara kanje man ɗo ɗe bonnan suumaye amma alhaali bo modi ɓe piti dow maaje kanje man ɗo ɗe bonnata suumaye nder kuuje ɗe bonnata suumaye yimɓe ɗon daara ɗum wonnan suumaye hutinirgo kungel lattingel marɓe pewri appareil ni ɓe puufa ha nder hunduko maɓɓe ɗo wonnata suumaye kangel on modi ɓe fuu piti dow man goɗɗo to ɗo mari pewri oɗon jogingel ko nder suumaye o hutinirangel to larura waɗi ɗum wonnatamo suumaye e ɗon kadi bo waɗgo oxygéne ha kine muɗum to lattake o ñawɗo pofɗe maako gurtata ko boɗɗum o waɗi oxygéne ha kine maako walla o doƴƴi ɓe gaɗi ɓawɗon ɓe itti ɗum kañum man bo ɗum wonnata suumaye fanna o sottay dow hakkilo maako e ɗon kadi bo nder ko wonnata suumaye hutinirgo urdi walla hutinirgo dukkan ha ɓandu muɗum kanjum bo ɗum wonnata suumaye e noon nder ko wonnata suumaye en cappiɓe dow majum wurtago ƴiƴam lattiɗam pamaram gam examen walla ɗume ɗo bo wonnata suumaye ɓi adama to lattake ɗum fe'ake walla bo tuƴƴam o suumi nangue saati banni ha ƴiƴam wurtigal kine maako o tuƴƴi ɗo bo suumaye maako wonnatako walla bo ɓe itti ñiindere maako woodi batte ƴiƴam ɗon lutti ha nder babal man ɗo bo ɗum wonnata suumaye maako e ɗon kala bo nder ko wonnata suumaye tufego baate lattiɗe andaɗe ɗo fu tona batal man lattake ɗum batal daroto babal ñamgo ɓe yargo baate tufeteɗe ɗe kam fu kanje bo ɗe bonnata suumaye e ɗon nder ko wonnata suumaye weddugo ɓe janaba goɗɗo foti o wedda ɓe janaba yeeso o wara julurde subaha o wayro fu ɓe janaba mako yeeso o wara julurde o yiwo ɗo bo ɗum wonnatamo suumaye gam lattake annabijo sallllahu alayhi wa sallama ɗo wedda ɓe janaba ɓawɗon o yiwo o wara julurde e ɗon kala bo nder ko wonnata suumaye mettago ñamdu bana rewɓe defoɓe masalan o mettoto manda ba ha gaari o mettoto sukar wala ko watta ɗo kam foti o fonda o laara ɗum matina walla ɗum matay kanjum bo modi ɓe mbi ɗum wonnata suumaye e ɗon nder ko wonnata suumaye ñamgo ɓi adamajo ɓe yargo mako o yejjiti wona en ɗo cuumi banni o anda o hooci ndiyam o yari ɗo bo ɗum wonnata suumaye mako ngam annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ko mo yejjiti o ñaami o yari annabijo wi fal yutimma sawmahu o timmitina suumaye mako annabijo wi fa innama at'amahu llahu wa sakahu allah ceniɗo ñamnimo yarnimo kanjum bo ɗum wonnata suumaye e noon modgo tuuɗe bo wonnata suumaye tuuɗe no ɗe nastinirɗaɗe ha nder reedu ma fu ɗe bonnata suumaye noon ñilɓere bo ta hartake a nastini ɗum ha nder kine ma ɗo bo ɗum wonnata suumaye ma e noon lekki toɓɓi toɓɓi ha guite kañum bo ɗum wonnata suumaye sakkoma nebbam hikam min baabi awla kañum bo wonnata suumaye gal jiha guite e noon kadi bo waɗgo pinari kañum bo wonnata suumaye aɗo suumi a waɗan pinari modu ɓe piti dow majum kañum bo ɗum wonnata suumaye yo derraɓe en ɗon ha lewru lattindu suumaye amma ɗum ɗon fototiri be nangue lattingue satungue hitande hikka ɗo en fof en ɗon giyangue marɗo sembe ma to jamdi sappo e goo waɗini tawa sembe mum timmi ngam majum en ɗon nasiyano on lattiɗo ñawɗo ñawɓe ñaw sukar bana diabete masalan to o ñamay o yaray ñalloy ɗum ɓillanmo walla ñaw gongu noon to o suumake ɗum ɓillanmo ndikka o acca suumako man ngam ɗuɗɗum nder yimɓe mbiya yimɓe fuu cuumi noon mi suumakina yimɓe man kam na sarɗiji suuma e nangi ɓe fuu ɓe yamɓe an a ñawɗo na jamayma allah cenɗo mbiɗo fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min an yamin uhar to lattake a ñawɗo tata suuma amma goɗɗo wara waɗa hujja saare fuu suumi mi suumaki to a do'ake hakkilo ma ittake dullatana yo ɗo siɓi adamajo laara ɗum ɗuɗɗum nder meɗen walla ɗuɗɓe yimɓe ɓe genduɗen goɗɗo en andi o ñawɗo noon o forsa noon ɓe sakko ma ñalɗe lattiɗe ɗe gonduɗen jotta naage waɗata ɗo boɗɗum kam to a ñawɗo a andi ñawmaman a wawata suumago ñaami yerɗo suuma e timmi ɓaawo ɗon joɓaɗe nga allah cenɗo la yukallifullahu nafsan illa wus'aha e noon kadi bo ngal jiha dotti en ɓe tampuɓe kamɓe man bo yaake feere ɓe ɗon forsa ɓe mbiya sey ɓe cuumo ba mbiɗen nane dalila go yimɓe fuu cuumini mi suumata kono ta laar yimɓe a laaran hoorema balil insanu ala nafsihi basira darana hoorema yimɓe kam daya haala muɗum ngam ko moye fu hoore muɗum laaranta yo ngam majum fule rewɓe dotti en
kamɓe bo fuu to lattake ɓe mbawata suumago dikka ɓe ndayo suumago man ko waɗi bo ngam en ɗon ha période wa carga ngam derkejo jamu may ɗon giya nangue man to waɗi midi jamɗi gotel ni pat sembe yimɓe timmi yo ngam majum kanjum man bo ɗum ɗon huccitine her maɓɓe ɓe fuu dikka to ɓe lattake ɗum torranɓe kam sharia kam wari ɗo na ha torra en ma jaala aleykum fi ddini min haraj allah cenɗo waɗay gacce weyi se gaɗa hunde to nde nawi accande nagarɗam ta waway tamoɗa julgo ta waway darago so rewi joɗoɗa ta waway mbaloɗa ta waway telloɗa dina men ɗo feeti yo suumago man bo na dole to a waway a ñawɗo aɗum tabitini a ñawɗo ɗo kan dikka to a acci wa fil muqabil goɗɗo feere bo ñaw isas noon o wawan suumago ɗon tawa oɗon yara kai mi wawata yoɗo bo kanko bo o anda oɗon dow danger to o wawan suumago yake feere a tawan goɗɗo o ƴama mallume na miɗon mari ñaw nini o ƴama to heɓi ɗiɗo tato mbimo ta suumani si o heɓi wurtorde alhaali bo andi o wawan suumago yo o bo to o wawan suumago suumaye man torratamo o sali suumago ngam sababu woodi ñawyel o ɓarori o bo zunuba ɗon dow maako hakkila e noon kat bo woodi kat bo gal jiha derke'en yaake feere bo nawgo naage ɗo tawa yimɓe feere suumatako ɓe mbiya naage man saati yoɗo bo goɗɗo man to o suumaki ngam satugo naage o wawan suumago man kanko bo zunuba hewtotomo yo ngam majum derraɓe lewru suuma e ɗum lewru teddundu ɓiɓɓe adama en julɓe kaɓa mboɗa her maaru mbota to ɓi adamajo andi woodi no guedde ɗo waɗano o tuuba nder lewru suuma e ngam to goɗɗo tuubay nder lewru suuma e salaf en ɓe giyayi wakkati en guele ɓi adamajo o tuubata o ɗuɗɗina ha lewru suuma man janngugo qur'an o ɗuɗɗina naafe o ɗuɗɗina sadaka an ka o ɗuɗɗina kuuɗe boɗɗe ngam ɗum lewru lattindu teddundu yo kuuɗe ɗiɗi modiɓɓe ɓiɓɓe adamajo ɗuɗɗinta nder lewru suuma e naafilaje ngam annabijo man qama ramadana be hokkugo sadaka ngam annabijo kana ajwadu ma yakunu fi ramadan yo kuuɗe ɗiɗi ɗe ɗo modiɓɓe piti ɓe ɓiɓɓe adamajo ɗuɗɗina ɗe ngam yama allah ceniɗo jaɓa suuma e maako e yama hokka hunde famadde allah ceniɗo sonamo mbar jari allah ceniɗo fondo en her majum ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun fadhkuru allaha al 'azima al jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamkum الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح